maala nadde gandan nangude leñol gotol en dettane wara ɗum en dettane fiya ɗum en waɗa ɗum tortire en jaaha ha nder gandanɗa hoorema galleji men maala ko wiyete nder laddeji ene gayna baaliw men ene gayna nayyi men en nanggue ene mbaare enen sifre gandanɗa ko des terroristes ɗum ɗo wona gonga par ce que so tawino ko ɗum ɗon hande des terroristes en mbaɗi ɗon e leydi kono nanguirtaki ɗum mbaare par ce que sen jeeɗi hande aduna o foof ene waɗi des terroristes mais hay jamais au grand jamais en jiyata neɗɗo nanguire sababude leñol ɗum noon eɗen mbiya ɗum ɗo koye darto ko kewi Burkina Faso ko kewi Mali ko ɗum noon mbiɗo koye darto ɗum noon eɗen mbaɗa ɗum ganduɗa interpellé oɗo ambassade Amérique ganduɗa hande ko mbiyeten ganduɗa c'est des gendarmes du monde Nations Unies CEDEAO Union africaine ganduɗa e pelle tapital pulago e pelle windere bawɗe wonde foof les activistes les droits de l'homme e kala aduna faaba ak hen ɗo goni eɗen mbiya on ndeɗo oɗo musiba yo harte par ce que ɗum ɗo wona lawol wona ganduɗa ko foti wonde e aduna innama ade so woni julɗo so woni kefere o fotani wardede sababu nde gandanɗa hoorema leñol makko mala sababu nde bonande neɗɗo goto aɗa wawi jibinde ɓiye taw gandanɗa hoorema an ka moƴƴo ɓiye ara wona bonɗo ɗum noon ça veut dire leñol fotani wardede saabu neɗɗo goto sababu bonande muɗum ɗum no eɗen mbiya oɗo criminalité battede gandanɗa e Mali e Burkina ɗum ɗo mbiɗo ko yo nattu en jaɓan ɗum hande en jaɓan ɗum dande o tan ka activiste o tan ne droit de l'homme minen faabo hakke en fof ɗo e Mauritanie hande komin dariɓe emin gembi emin jarliti pittali amin noon ne mbawi jeeyede hen kono min goƴa ko ɗum par ce que leñol ngol leyɗele ɗe pittali yimɓeɓe toñangueji ɓuuran min pittali amen ɗum noon mbiya bandiraɓe yo mbatten hakkille ko kewi Burkina ko kewi Mali ko kewi gandanɗa hoorema Niger e banggueji goɗɗi ko ɗum woni ganduɗa ko kewi Palestine ko ɗum woni ko kewi Ukraine te dowlaji aduna ɗi foof en mbaɗi toon juuɗe men ene kaala ɗum noon noɓe kaalirta toon ni mbiɗen ko yooɓe kaaliru noon gandanɗa Afrique ɗo hene par ce que Afrique wona baali woni ga hene wona ɗum noon ene mbiya bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh